Ko jiwan o wiila wo ko mi heɓini mo. Tawi le mo anndi ko accusation. Heɓinɗo mo on nanndi ɓe haldi, o wi ko baaben makko. Yiltike jiwo o wi wo sina nene makko, o wi ko ben makko heɓini mo. Yewtama haa wiyama yahay ka prison taw e nder balɗe testé tawa annde so bobo jibinoyi. Si nene bobo jibinoyi, annde si tawi woni testama anndama ko ben makko. Si tawi ko ben makko, on tuma sariya on kadi ɓeyde e hoore an. Yeyɗo haaji o miijiti, miijiti haa tawi wawtaali, o wi o tawi o tooñi la, o tawi o tooñi ben makko. O artoyi ga kadi ɓaawo mum, o wi tigi tigi on o tooñi baaben makko. Aray, kanko ko faala ko ɓe yaafano mo, kanko Aysatu Lamaraan. Jooni noon e hoore ɗum yewtama, tawama tawi o tooñi baaben makko. Aysatu Lamaraan tooñi baaben mum. Awa yewtama, fottama jooni, mi yaafano ɓe. Ko honɗum ɓe waawi waɗde? Wi mi amin ko ɓiɗɗo an ni, ko min heɓi mi waawi mo yaafanaade. Sabu ɓay haray o reconnaître way o accuse an problème o. Jooni o wi wonde makko, o wi ko sina biro makko, wi wonde ma yo wi ko baaben makko. Yewtama sina biro makko kadi wi wonde ma o wi wona kanko. Tawi wonde ma noon, tawi wonde ma ko ɓiɗɗo. O wi kanko Aysatu Lamaraan, o wi ko ɓiɗɗo, o ɓiɗɗo jaajiraawo ɓeyngu baaben makko. Yilti noon, ɓe yiida e reendu. Min kadi mi ɗaɓɓiti ko ma mi faama programme on ko hombo heɓini mo. Ɓay mi lanndike mo hombo heɓini mo, o immi o dogi. E nder ɗum noon mi décidi ɓe o yewtola hombo heɓini mo. E nder ɗum ɓe haldi ɓe fotti, o wi ko baaben makko. Ɓay noon satti mi sokama lebbi 7 kaso. Yilti o wi wondema tigi tigi on kanko o ninsi ko tooñi baaben makko kon. O yiltiti ɓaawo mum kadi ko ñaawa ɓaawo hecciyanki mum, o yiltiti kadi bimbine ñande mo o wi o tooñi baaben makko, haray ko o tori ko yo mi yaafano. O yaafike noon? Mi yaafike e hoore ɗum noon ko o tori ko. Naam. On anndi piiji no waawi yarde piiji buy. Ka laaɓal pos hakkunde mo hootanto o. Tawde na ko moƴƴina fii ittangol ɓeyngu nden hersa ɓay ardini ɓay haala ka no haalide ɗo, ɗo e tuntu on ka monto. Ɗo tigi tigi on e hoore ɗo bonnere, ko e hoore bonnere makko o waɗi. Ɓay law mi yeetino mo ato ɓe jokku, ato jokku mo ko yaata, ko yaata, ato nangu hirgo partir de 0 heure, 1 heure so arta ka nder galle. Ɓe wi la wonde partir 0 heure, 1 heure o hewtata ka nder galle. O waaloto noon ila e 4 heures won o waaloto ɗon haa 11 heures 30 hara mo waali. Lanndal ngal ko anndugol si tawi hara ɗum ɗo ko inna ɗo wonaa no waɗi. Ko fii tun hara ittugol hersa kan e ɓeynguure nden ka ko no woniri. Ɗo on ni mo anndi min tigi wonaa mi waɗi. Tigi tigi ko mone to bo haray waɗi si o wi ɗum. Homo monani o? Haray ɓe taƴini ko kanko, sina ɗum o wiyata ɗo wondema ko min. Ko monorano on fewndo? Haray sabu haray ko o wi kanko wondema ko monorani law o wondema ko mi acciti nene makko ko. Kanko première fois ko ɗum o wi. So hooti ɗo ka ɗon e makko, ko no wonta toon? Ɗo ɗo, no min so mi hooti ɗo ni, mi wawata mo hawkude ɓay ko ƴiiƴam an ko mi heɓi mo ko min e ma o janndi. So mi hawkayno, mi hawkayno mo ko woni boobo ɗo. Ko no waajotoɗon jongal leɗɗe? Ko mi waajoto jongal leɗɗe mo bee ko yo nanu ɗo, faama ɗo, respecta ɗo, ɓeyda reenaade e rewɓe ɓe. En anndi ɗo vraiment tigi tigi ko debbo woni nene men, kono garanti on tigi tigi, e mo bee ko yo waɗata garanti hoore mum, ɓeyda wattude hakkille e suddiiɓe. Ko no fini ɗon ka kaso ley ka? Ni mi soñjike kaso to moƴƴa ɗo, lebbi 7 miɗo soñji ka kaso ley ɗo. Ɗum heɓude ar ko ñaamo? Allah, miɗo heɓude ɗum ko mi ñaama, nde wonde mi heɓay mi ñaama, nde wonde kadi mi heɓi tawa yonata, kono alaa ko mi, alaa no waɗe no jaɓe. Ɗum ɗaanaade ari? O ɗaanagol ngol ko qaliila. Ko addi ɗum ko ɓay mi tawi na goonga ko mi wolno kon, mais lan tori fof yaafuya. Toriɗa yaafuya on? E ko mi tooñude kon. Tooñuɗaa ɓe wiɗaa on? Mi inni ko kamɓe heɓini mi, mais tawa na no woni. Est-ce que non ko goonga, an e ben ma on suuñondira e nde wootere? Ɗum kadi parce que a wowlu aɗa yaamuti, si yiltitiɗa kay inɗa kan na baaben ma. Hari ñaawaama ɗa fortanaama wonde ma e naɓe yeeso on tuma artoyde. Ko sa jibini anndo. O. Haa hannde o yiidaali e mballu. Mi nanaali. Hannde mi yiidaali. Ko an, ko hombo woni ben o boobo ma mo jibinoyta Sella Jam? Biir. Biir. An e makko o yewti? Woni on? Mi yewti, hay nokku min daraaki taw. Kono no ngoynuma kam? Kono ngoynuma? Ko inni mi wona kanko, mais haa jooni miɗen yewtude. Annda goɗɗo ko sina on ɗon? A haali ɗo wiɗa ari a waludi e